min calmini mon mo kala inde mon yettade muɗum ko welama mawɗo hande joɗoɗade ɗo en Mahamadou Lamine Ka mo ganduɗa kañum woni joom wuuro Agname Siwol ko ardi foof joom wuuro calmina bandiraɓeɓe on saaha puɗɗiɗen nadde manan e namdede so tawi Allah walama ɗo newni. Ceerno Oumar mi salminima annene kadi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yettuma e déplacement mo garɗa mo mbaɗɗa arde ɗo e Agname Siwol uniquement pour inauguration mosquée Agname Siwol fuɗɗima e jaam gase dow jaam so Allah moƴƴini ɗum tan ko Siwol naaɓe e bandiraɓe julɓe. Tawi mi juumani e joom wuuro elle hankadine a heeɓi hitande fawde balɗe seeɗa dabɓe manan ko mbaɗeɗa manan joom wuuro Siwol wawi wonde tan lewre balɗe sappo mankuɗe walla eyyi min mbaɗa holno tawruɗa waɗede manan joom wuuro ko hunde webde walla ala wona hunde webde noon tawruɗa situation Agname Siwol. eyyi waɗede joom wuuro o ko hunde weldemi nde wonno joom wuuragal ko titre hay hunde ala hen kono ko titre mo ganduɗa tawruɗa ko mamma tawri mamum ainsi de suite kono joom wuuragal kadi ko titre kewɗo tampere nde wonno yimɓeɓe cikkata joom wuuragal mataw so neɗɗo woni joom wuuro tan ko jogui taw ala ko jogui hay hunde joguimi tan ko salaire am mo joɓetemi mbiɗa ñammina hen gallam kono a yi hay hanki uddital juma ala mo arani ɗo ene wiyami jeehe galle joom wuuro ko juma o uddita ko kadi yimɓe nan gara kadi ene mono foof ene namdo joom wuuro mi keɓani gueɗalam joom wuuro keɓani gueɗalam alors que wona ɗum woni objectif o joom wuuragal weeɓani nde wonno joom wuuragal min cikkumi kadi minenne joom wuuragal am ngal ko sens goɗɗo e dimension goɗɗo mo mbanmi ɗum mi sikku wonno jokkodirnoɗen hikka mbiɗa windi deftere mbiɗa waɗi horizon 2050 nde mbanmi deftere nde mbimi ɗum horizon 2050 nde hay gouvernement kesso jooɗiɗo e nder Sénégal o sinno ko Europe mi yahat mi wiya ɓe mbaɗi kam plagiat mi namdo kalis mi wiya ɓe defti koye koko kalmi par ce que min ko bindunomi e vision am 2050 min mbanmi vision 2050 mi jaɓani wadde ɗum e vision 2035 mbanmi ko vision 2050 taguimi ɗum jinnomi ko wadde yiyandam e nder ɗum ɗon holko waɗi ɗum jinmi wadde ɗum par ce que joom wuuragal jinmi ko yo joom wuuragal waɗe modernisé taw wona joom wuuro tan kala ko kewi fof tan jeehe galle joom wuuro ala jinmi ko joom wuuragal moderne par ce que sa ƴeewi hay article 636 du 29 mai 1972 pour ne waɗa définir rôle joom wuuragal no waɗiri définir ni firti tan ko ya wat modernisé cité mo gonɗa o quoi par ce que ɓe kalata ko ya won le premier magistrat du village ɓe kalata ko wonde ya won régulateur société o ɓe kalata ko wonde ya wat acteur développement économique social et culturel e article o wi ko wonde an ko tu dois garder le secret de l'état an ɓe mbi ko hay goto kadi fotani ƴettadema hay goto fotani huɗadema hay goto fotani waddema dépassé hay goto waɗa ala droit waddema diffamé parce que tu es protégé par cet article ɗum noon joom wuuragal ɗum tagui noon minen jiɗmi yo joom wuuragal ngal waɗa modernisé taw wona tan joom wuuragal ngal ganduɗa ko cosaan ngal joguinoɗen o ɗum tagui jiidirmi e bandiraɓam Siwol naaɓe nde jiidirmi e mabɓe nde kadi kam bandiraɓe Siwol naaɓe mbimiɓe wonde min nene jiɗmi ko joom wuuragal ngal yo waɗe modernisé mi sikku aɗa tawa ouverture ñande cérémonie nde wonko mbinomi mbimi mi wona président de la république mi wona préfet mi wona sous préfet kono minen mbiɗa jogui feuille de route o ko ha joni ko hen gonmi beele won projet manam mo puɗɗiɗa lelnude wonande manan wuuro ngo caggal Allah waɗi a jooɗima ko fodde wonde hitande te a wino manan annene manan won feuille de route manam mo jooɗa e nder feuille de route ma o beele won projet manan puɗɗiɗo manan ummade hen walla puɗɗiɗo miijede hen ha saktanaɓe ɓe ganduɗa kañumen goni yimɓe nokku o eyyi projet mo puɗɗimi umminade déjà première chose c'est que mbiɗa mi haalana yimɓeɓe mbiɗa waɗa sensibiliser yimɓe wonde leydi jogoto ɗum ko développement ɗum ko premier initiative o ko holno mbaɗirmi ɗum mbimi ko min mbawa fadde tan e l'état ɗo hande kala Siwol najo gonɗo ɗo min mbaɗi ko foyre ya 336 foyre taw ko foyre noon ne wawi wadde sagataɓe joyo malla jeegomo mono foye debbo muɗum e sukaɓe muɗum mais taw foyre nde ko wotere foyre foof hande e nder Siwol ene fiye capannayyi ça me rapporte 600 à 700 000 francs à peu près francs CFA ɗum ɗo foof jinmi ko 600 000 malla 700 000 o so wonko boni ɗo e wuuro he wawa fewnede ko wona ɗum ko ñande mi waɗi appel demande de don
kala julɗo yo waɗa hen participation muɗum e oɗon participation mo kemmi sukaɓe siwolnaɓe mbaɗi hen hayɓe gona siwolnaɓe mbaɗi hen ɗum ɗon joni guittumi hen kalis min mbaɗi financement rawɓe développement social et économique mumen min mbaɗi formation céréale neɗɗo ummi Dakar ari waɗi ɓe formé ɓe kewi monoye mabɓe fof attestation de formation cabune formation eau de javel formation coton liquide min mbaɗi formation pendant du 1er juin au 12 juin balɗe sappo e ɗiɗi 6 jours monoye fof heeɓi attestation sa yimin kadi cabune pewnanoɗe ɗe woni pratique mo mbaɗano cabune ɗe ça nous a rapporté peut-être 150 000 cabune baɗaɗe céréale o kadi mi sikku waɗi rapporté hay les 100 000 joni pour wadde renouveler projet o kamɓe rewɓe ɓe mbawa kadi fuɗɗitade wattude la même chose tagui ɗum tan ko préparation juma o taw ari kono so wonano ɗum min mbaɗat reproduction kesso jinmi ko ɓe mbaɗa reproduire sont 15 céréales et 15 affaires savon so tawi mbaɗi reproduire plusieurs fois au bout de 5 fois 6 fois hankadi min mbaɗa faire min daña récépissé min daña agrément kamɓe rewɓe hankadi ɓe jogo société mabɓe GIE mabɓe ɓe jaaha e komo gonmi joom wuuro ko kadi Allah newnani kam kadi won sukaɓe jaɓanmi école dañmi bourse d'études pour 3 ans de la première année jusqu'à la licence mi sikku sukaɓe siwolnaɓe dañoɓe bac rowane il y a eu 7 filles je pense et 3 garçons woni 10 personnes onoɓe fof nana yoɓana école mo ganduɗa koye projet ji dañmi ɗum des partenaires via baɗam goto wallimi dañmi partenaire uji ɗon kanko ne mbiɗa yetta Allah mbiɗa yettamo o saabu mo yettani sababu yettata Allah d' accord bandiraɓe paami a wi tardini golle ɗe mana koye guddirgol juma o wadde ko ɗon natirten e guddirgol juma o ko ɗum woni sababu pottirguel men ɗo henna e wuuro Agname Siwol eywa ko ardi foof holno oɗo juma pattamlamo ardi ɗo henne e mara ɗo henne e wuuro ngo beele ko ɓiɓe wuuro ngo mbuɗuma mbuɗam walla ko état o so tawi haalno yimɓe hol peeje ha juma o maha ko holnon eyyi juma o ko ardi foof haadam haalde haala juma o mi yettat Allah mi yetta nenam mi yetta babam mi yetta sernaɓam mi yetta gallam mi yetta leegalam mi yetta hooram nde wonno neɗɗo wonko Allah waɗanta ɗum yaɓa tawa anda min oɗo juma nde o fewjete premiére mi jibinaka ma Allah taw mbiɗa jibina tan on juma maha ko siwolnajo waɗi mbuɗu muɗum yeeyi cangle mum yeeyi makka mum yeeyi ɗum fof waɗa premier entrepreneur maɗo juma o caggal ɗum Allah waɗinimo ɗo moƴƴere ɗo e Siwol o dañi ɗo sukaɓe o resi ɗo o dañi ɗo sukaɓe makko mawni ɗo o wiyete ko Aliou Dia woni sababu mo kadi ko baabi amen tohos ene wiye Cissé Kane on Cissé Kane on tumene wonno Kaolack nden mi sikko wonani procureur nden ko juge wonno sababu projet oɗon ko mawɓe amen hono Baba Mamoudou Baydi Baba Mamoudou Baydi ka kañum woni bamum adjoint chef de village actuel woni Mouhamadou Fadil Ka bamako ɓen gonno e comité d' organisation e siwolnaɓe woɗɓe ɓe mbawmi limtude ni kono somi limti tan juutat nde ɓe pewni projet oɗon ha ɓe pewni siwolnaɓe gaddiɓe ɗo hen ɓe gaddi ɗo hen mawɗo e meɗen kaw men Aliou Dia ari mahi juma o ko juma pattamalaw mo wonno ɗo hen e no Allah waɗata 70 69 o heela e 2021 e helda e 2021 koye nandiral siwolnaɓe par ce que wonno ko honorable député maire de la commune d'Agname Siwol dans l' arrondissement d'Agname Siwol Farba Ngom ari haaldude mawɓe wi en yiɗi made juma o avec ses propres moyens finalement négociation o mataw yimɓeɓe jiiɗa o maha kanko goto jiiɗi ko yimɓeɓe fof mbaɗa hen mon fof waɗi hen guel mum beelen heeɓa hen ko heɓete hen ko o heeɓa hen ko heɓete hen ko kanko ne ɗum ne kadi o salanoki ɗum kanko yinno tan kanko ne mataw eko jogui ko Allah barkininimo ko o waɗa hen suudu Allah o heeɓa hen manore o heeɓa hen kadi ko heɓete hen ko kanko kadi o waɗi relancé siwolnaɓe duttema ko nde ɓe duttoro e mabɓe joom wuuro mo lomtimi o ko hen jeeya Baba Mamoudou Baydi mo kalnomi joni joni initiateur malla jeeyaɗo e coordination juma ancien o hen jeeya Baba Yaya Abdoul ko hen jeeya e mawɓe woɗɓe ɓe mi wawa limtude e sukaɓe woɗɓe ɓe mi wawa limtude ɓe ganduɗa hande goni ko Sara Gonga
ɗum noon mbiɗo wiya yo Allah yurmo yafoɓe amin yo Allah harnuɓe aljanna yo juuɗe moƴƴe keɓoɓe ɗum noon so tawi ɓen mbawi wadde négocier hande ko wiyama ko Mamadou Lamine Abdou Cissé kañum hande udditi oɗon juma ça veut dire Allah ko joom kattan Allah ko joom fof hay goto wawa limtude gueɗe makko ko wela tan ko waɗi décidé ko ɗum tan wonata ɗum woni rowane mbaɗami joom wuuro mon lomtimi o ko mawnam to banggue asko Abdoul Samba Ka o sanki ko juin rowane joni ene mois de juillet ko nden mbaɗɗanomi kadi joom wuuro ƴeew hande ko min udditi juma o joni somi faami juma o hay sinno mbuɗuma mbuɗam hen ko Farba Ngom yeehi ɗum eyyi mami wat développé kanko Farba nde mbimami négociation woni hen nde jooɗima waɗi dawal manggal sukaɓe wuuro noon e gardugol mawɗo amen ceerno Ibrahima Ba mbiɗo waɗamo remercier de passage e mbiɗo salminamo mbiɗo wiya kadi yo Allah hokkumo cellal nde wonno kanko woni imam ratib ɗo o mona hande France o dañani tawtorede juma o kono haqqille makko fof ko ɗo woni sino ko sago makko taw ko ɗo woni kadi mais ko ni Allah hodiri kadi ɗum fof Allah kadi lomtinimo minen mine e mo lomtini ɗo Allah waɗi ko kanko waɗi négocier Farba par ce que kamɓe dutte Farba eɓe jiiɗi hankkadima hannede juma o yo Farba ha ƴeew hol possibilité no waɗata waɗa rassemblé siwolnaji adda mbuɗu mum adda buɗɗiɗo muɗum ma Allah ƴeewa hol feere nde wawi wadde hama hana firti juma gonnoɗo ɗo ƴeew ayi kanko mo jeeya waɗoɓe négocier ɓe kono ayi Allah hoddirani hande kanko yo jeeye o udditoɓe Allah haɗimo koyɗe haɗimo guite kono haɗanimo noppi saabu ko wonno ko waɗi ɗo ko foof omo yiya ɗum e réseaux sociaux ji ɗi omo nana ɗum e réseaux sociaux ɗi donc Farba Ngom waɗi feere mum via proximité makko e président de la république o wi président jinmi ko wallede e juma Agnam Siwol ko wuuro cosaan saabu juma sa umminomo hoore fon tan ko Siwol sa umminomo Siwol tan ko Kuɓillo mbiɗa yiiɗi balla min no juma o waɗirte kanko Farba mi nani e discours uji makko mi nani e haaluji makko o wi